on calminama e yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV onon kewno namnade ceerno joom Salambour holto woni en mbawi yidemo ceerno joom Salambour ko ceerno Amadou Gangue Salambour kelli mawɓe men ne jogotono ɗum ceerno Amadou ko addi fof calmina bandiraɓe a wayama yeɗɗo a yana Makka walla ko Allemagne walla ko États-Unis walla ko Belgique. Alhamdulillah, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Eɗen calmina mboolem bandiraɓe fulɓe ƴeewoɓe Ayaw Pindi TV kala gonɗa ɗo gonirɗa. En mbayri ɗo seeɗa noon kono wona yejjidde wayrude wona accude kadi koye caɗele aduna tan e wondene sa woni hande mo foof en jakori jonde waɗɗakima te kadi no mbiɗa ni min gonano kadi jooɗiɓe seeɗa ɗo min jaltino seeɗe yoga e leyɗele min garte dow jaam alhamdulillah ko ɗum taki min mbayri ɗo noon guila mois de mai joni danaka hitande kono ko alhamdulillah kono mbiɗen jokkodira e foolem yimɓe ɓe ganduɗarama Allah waddino min ɓe e nder ɗo Ayaw Pindi TV min calmini fof min juurima fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ceerno a jaƴima de saabu yeeso ma gon laaɓi te wutti on yooɗi machallah ceerno a waylima noon no feewi ene ko machallah kono noon neɗɗo kam ko ɗum ñaaguɗen dal inna Allah ko ɗum woni ko ñaaguiɗen Allah neɗɗo kam footi tan ɗin fof aɗa yiya hoorema e ɓeydare eyyi ɗin fof annene noon annene yeeso ngol leeri a waylima no feewi machallah ko ɓurɗum ko ceerno ɗum ɗo woni ɓornugal suufiyanke ɗum ɗo woni ɓornugal suufiyanke machallah. ceerno Amadou a salminama juwama yettama jetto joguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi en jetti yeeɓiyankoɓe suka e mawɗo debbo e gorko ceerno Amadou añje nadde e gueɗe kewɗe hannde saabu a wayi ɗo fodde joni hitande yimɓe no namdoma ko addi fof puɗɗotoɗen tan ko golle ɗe mbasen woɗɗoyde kalen e ƴewgal e sifaji muɗum ƴewgal ne heewi sifaji hol sifaji ƴewle ɗe joguiɗa e hol caɗele ɗe ƴewgal wawi ittade ɓi adama e nder aduna. eyyi ceerno Abou no pamirten no mbiɗani lamdotoɗa ko est ce que ligguey neɗɗo ne wawi gollirde neɗɗo ta ƴewanani mbo te kadi holɗo ƴewgal wawi tawde bani adama o itta mbo nawmbo ɗo gonguel eyyi nan ƴewgal ko taki ina hutore kono wawa wasde e nder gurnam neɗɗo saabu neɗɗo o caggal nde dañi nde inde makko wiya ceerno Abou eyyi sa foti e ceerno Abou tan ma daw witeɓe ceerno Abou no kewi kono holko andiranma haqiqatan ceerno Abou koma ƴeewa saabu ceerno Abou ene jogui rawhan ene jogui huddam ene jogui rabo rawhan ene jogui hoodere e kala hen ko woppi lawol tan ma gueɗe mum daro lewru ndu sa so ndu woppi lawol mayru ndu jaggete nangue noon neɗɗo kadi wonko filti ɗum so ɗacci lawol tan gueɗe mum daroto holno andiranma o neɗɗo noon ɗon ko filte e makko koma ƴeewa te ƴewgal ko ɗum cosane diine e nelaɗo sallallah alayhi wa sallam nde yiinde Jibril ari e makko o meeɗa yiide sifa baɗono oɗon neɗɗo ko jaaɗo o huuli o yeehi e sohnaji makko mbiɗon Khadija momo wiya zammiluni dassiruni zammiluni dassiruni suddam saabu yiide ko huuli ko anda holno ɓe gandiri ɗum ɗo wona seytane. Khadija yeehi e neɗɗo goto labbe ƴeewani mbo ɓe ƴeewi yi alhaali wimbo e ɗum de wona seytane ko Jibril arema nama addana kibaruji immorɗi to Allah te mbiɗoma ƴeewa e nder ƴewgal he yalti hen gueɗe o wimbo ma ñangu arma ɓe jaltinma yellento noon min mi tawe ne jaltinɗe hami wawma ƴettude mi fatma gallam te ko ƴewgal yaltini o wimbo min mami yaltine o wimbo ma famille ma yaltinma ñangu ara ma yaltine ko ƴewgal holli ɗum on ɗon sohnajo makko Khadijatu. So en jeehi kadi Yusuf nde weddande e maayo he ɓe garti ɓe mbi ko maayo ko mbaraɗo nde baba yiiɗi andude haqiqatan hoɗo Yusuf woni ko ƴewgal rutti to lobbe to ɓe ƴeewi ɓe mbimo Yusuf de no wuuri te ɗo woni ɗo no faaɗi ha joni o yaltani ɗo woni ɗo te sa yeehi ha to nder ma taw ko e nder gaska o waɗa holko andini ɗum bamakko kanko ne ko ƴewgal e ƴewgal ne sa yeehi e jamanu Moussa tiyalla Moussa nde ɓe mbari neɗɗo o e nder jamanu makko sababu nde hodade nde ɓe jiiɗi andude hol wari mbarɗo neɗɗo o nde ɓe kalni waajo ko ƴeewi o wi ɓe jeehe laaron nagge sa yeehi suratul baqara qissa o nan toon so on mbari nagge nge ƴettoni ƴiyal he lappon e yanade he ma neɗɗo o immo haalana on barɗo mo ɗum ko ƴewgal andiniɓe ɗum wadde ƴewgal ko e nder ɗum taki nar sallah sallam wina la gaba man istigara wala nadama man intisara neɗɗo kala ko mbawɗa wonde aduna Allah ka poɗɗo ƴewde hande sa tawi hôpital exemple ɗon tan sa yettima docteur ma waɗa diagnostic ƴeewa holko woni e ma
warata tan rokkuma leɗɗe o ƴeewat haysa haalnimo ñabbu ma toujours o ƴeewat holko woni e nder ma o anda ko woni e ma o fajma ko neɗɗo kadi noon ƴeewgal woni damal te neɗɗo sa wawi sa yiiɗi ligginaɗo il faut ganda hoodere makko ganda rawhan makko ganda huddam makko ganda rawhan makko ɗon mbawɗa gollirde makko saabu neɗɗo ko hakkude hoodere kañum e rawhan fo annajmu wa sajaru yastudani hoodere toujours no wondi e neɗɗo noon kadi gandirta leɗɗe ɗe ɗe jaadi e oɗo neɗɗo sa ƴeewi tan andat oɗo liggey makko no yaadi e leɗɗe walla ko alquran ɓolo walla ko sadak ɓolo walla ko halwa ɓolo ɗum koye nder ƴeewgal tan mbawɗa andude ɗum salamu aleykum wa rahmatullah assalam ceerno amadou ɗon famnima beele nde ɓe mbaɗi noon ɓe ƴetti ƴel nagge ngue ɓe pii e yanade nde waajo ummitinoma eyyi nde pii ƴel ngal e nden waajo immi haali wi ko kaari waɗi kam sa yeeyi suratul baqara qissa o nan toon no juuti seeɗa sonano ɓen gaddana ɗum kono ƴettatta o wi ko kaari wari kam kaari en kudi kam mbaɗi kam nden ɓe gandimi te ko nagge yamirano wi ɓe jeehe laaro nagge ɓe mbi nagge ngue de nagge ne heewi façon ngaji holno wayi e nagge ngue ko duuɓi hono ngue dañata o wi ko nagge zone ngue dañi duuɓi naggam so on mbaɗi ngue on cakkodi tewngu on ƴetti ƴel ngal on piyi hen ma waajo wi ko kaari waɗi kam ɗum tati sadak kadi koko dañi doole e nder liggey neɗɗo haalo e pular mbi sa andi sadak neɗɗo liggey makko webti elaɗo sallah sallam wi istahabu bala'akum bi sadaqati ittire ayibaji mum e sadaka o wi kadi istainu ala alqada'i alhawaijikum bi sadaqati ballindoro gueɗe moon sohlaji moon e nder sadak wadde ko neɗɗo toujours ko sadak no waɗi gueɗe kewɗe ko sadak tan réglata de ta tampinani hay neɗɗo boom ellorgal e gueɗe kewɗe wadde gatten koye wiide ƴeewgal ƴeewle men fina tawaɗe ɗe ɓooyi ko adi alquran o saabu ɓen ɓe kalɗa joni no wawi tawde ɓe tima nde ɓe tima koye ɓulli walla leydi walla goɗɗum kono alquran wonno nden eyyi andi ƴeewgal leydi idris yonti allah idris on jibril idi jangguindemo ɗum jibril jangguini idrissa ramlu mbiten ko ƴeewgal leydi wimbo jinmi koya nde wawi nde wimbo ƴeewanam holmo woni jibril o ƴeewi o wimbo mi ƴeewi asamane dow leydi hakkude asamane leydi so wona an woni jibril ara idris kadi nde jangguini ɗum ɓiɓɓe mum jeeyi kadi ha mbawi o yi ɓe ƴeewanam holmo woni nelaɗo allah e dow leydi ɓenne ƴeewi mbi mi ƴeewi hakkude asamane dow leydi so wona an woni nelaɗo allah nelaɗo allah ala e dow leydi wadde ɗen ƴeewgal koko ɓooyi koko ɓooyi ne heewi ko ganduɗa hoorema ari guila aba diine l'islam kono nde diine ari arti ɗum nder he waɗi hen noon ƴewle ɗe ganduɗa hoorema saria ina yuwi ɗe ne heewi kono noon koko woodi eyyi wadde ko ɗum saabi won hen mbiya timle men garanteje ɗe dagaki jadane diine ko ɓurano ɓuura ɗum ko jabotoɗa ɓen eyyi ɗa andi neɗɗo foof ko alquran ko fawqa kulli zu ilmin alim kala ko ganduɗa wodi ko hettuma dow ko anda taw yahluqu ma la ta'lamu allah ne tagui ko anda wadde no wimami ko joni waɗi ƴewle ɗe ganduɗa hoorema so en jeehi e banggue saria ina yuwi ɗe saria jaɓani ɗe l'istihar nelaɗo kono ko yamiri hen kono ya andu ko nelaɗo jippinta e dow nelaɗo mum ko harmi nelaɗo idrissa jangguin ɗum ɗo nelaɗo kay allah kay jippinta e dow nelaɗo mum ko harmi ko guettanɗe ɓe juwi wonde noon ko jiɗata ɗo en mo neɗɗo wota andude gueɗe kewɗe yo humpu ɗum kono noon wona ko foof harmi waɗi hen noon pettawo kam no harmina so pettawo taki ɓe karmin ɗum woni ceede ko harmina ko saabu nde sababu nelaɗo sallah sallam nde waɗi nde gaddayi ha naati e gaaru hira naati e ɗumen he ko ceede laɓɓinani neɗɗo ɗo o naati ɗum taki gueɗe kewɗe no harmina sababu nde feññinnoɗen gueɗe feññinɗen gueɗe on tingal lamgal ceerno Amadou Gangue kewɗa hutade ko hamli o tan walla aɗa waɗa hen timle goɗɗe fulɓe jogoto timle ndiyam mbaɗa ha gayna cukoyel dewel ngel humpitaki dakame aduna ngaagu walla goyngel humpitaki dewel tima hen woda ko yi sifo walla mbaɗirta tan ko alquran walla hol sifo temle ɗe joguiɗa eyyi ɗa andi ƴeewgal kam min kam mbimami ko harmi ko yo ko dagui ko foof min mbiɗa janggi aɗa janggi foof eyyi ko harmi ko yo ko dagui ko foof mbiɗa janggi saabu nelaɗo sallah sallam wi al ilmu kulla shay'in afdalu min jalihi andude fof ɓuuri majjede foof te neɗɗo no ara e ma ganda o l'istihar tan wawa laɓɓinde gueɗe makko walla ganda o ramlu ɓola wawa laɓɓinde gueɗe makko ma nanna hen gueɗe ne waɗi hay ƴeewgal ganduɗa hoorema ngal ko ƴeewgal affaire jinneji eyyi ngal noon ngal hulɓini saabu ɗum taki hewani hutorde ngal ni saabu ngal sa ƴeewani ngal neɗɗo hewani ko ɗum woppata e nder gueɗe neɗɗo hay ñango mayde makko ɓeɗo jii andi mawɗo goto kelifa goto o acci ƴeewgal saabude ɗum saabude yiide mayde neɗɗo mbo yiiɗa yi mayde mum ndeysan ɗon rewi o acci ƴeewgal o haalnani jomum kono hankkandi ɓernde makko boni ƴeewgal ari ƴeewanimo o yi mayde nde ala ko wawi hen
ko ƴeewi sadak mum fof hori e kono ceernama ɗum mataw ko banggue men tan saabu docteur ɓe ene jiiya neɗɗo kamɓe ɓe gona ɓurana ɓe jaari Allah hollaɓe oɗo Allah haali mum gasi ko mbaɗ ɗum konnamne wiide oɗo dey ɓe dokka ɗum rendez-vous lebbi ɗi ganduɗa eɓe gandi e gandal mabɓe so Allah yanti hen on wurata ha nden wadde to banggue ɗum ɗon ne fotani so goto mum ala ɗum fota mbiyami kala mo watta jeddata ɗum ɗo gueɗe ɗo an wata yaabomi wallu l'islam naggam lewtan yimɓe gurtani doctoragal tan docteur ƴewanma yima baltati keddorɗa walla lewru naggam ma amayi mbiɗa andi neɗɗo goto ko bandira amen wonno docteur aɓe nde ƴeeyimbo andi o ko maayo o mais ɓe jiiɗi ñamde kalis makko bimbo sa addi naggam haalis ɓe limi mamin cafromo nde o yalti docteur goto taari hawre makko ko bandirawo wimbo o haysa addi no million ngaji aduna ɗi fof ko heddorani 24 heures ɗo maayo wimbo ƴette mbo nawton mbo nde ɓe pokkiɗi ɓe ƴettimo nde aɗa ɓe yettoy o sanki wadde so docteur wawi andude ɗum saka noon gueɗe Allah gueɗe Allah te gueɗe Allah ɓuuri yaw eyyi Allah kam ala ko ronki andinde jeeyaɗum Allah o sabu ko docteur andir ɗum tan ko wallu ɗum boom sa ƴeewi hay cosaan gandal docteur immode ko e nder alquran no waɗa saaha kadi docteur mbiyano neɗɗo Allah waɗa Allah jaɓani nandede gandal muɗum yawtina balɗe makko ha yesso ɗum ɗa andi ko watta ɗum woni sababu sadak sadak e duwaw nelaɗo sallah sallam wi Allah ne jippina nattu jippina lepte walla jippina hoddiro e dow neɗɗo he ganda oɗo ko puɗɗum ɗo ko foti mo heɓ ñalngu naggam o wi jomum itta sadak sakkora sadak o Allah jaabat duwaw sadak o e bala o kawra e ina cippira ha yawmal qiyamati o tellata koye neɗɗo he ɗon ko mbiya sadak won hende mbiya sadak hande tan sadak exemple tan an sa yi hande aɗa foti yaltude heure naggam Allah hoddirino otono ma wawi felde ɗo neɗɗo ƴeewa ɗum yiya occident o hima ya soodoye sakuji ceeb walla kiloji naggam ceeb fodde duuɓi ma walla poids ma walla naggam walla ya jaggo e ndi jawdiraniri cakkora joni an ko jaata ko ƴettuɗa jawdi ndi aɗa yahata sakkorandi heure mo oto o fonnoma felde o sadak o tawi aɗa tawimo toon ɗa sakkora sadak o tawi on iraɗa sakkora an heure hoddiro ngo tawima aɗa tottira ɗon koɓe mbiyata hay maayo anti heure oto o yawti ponnoɗo mo fel yawti sababu nde sadak o on danduma ɗon jamono nelaɗo sallah sallam won neɗɗo garɗo wi nelaɗo ko jiɗmi ñaganoɗa kam mi heɓa jawdi mi uddito nelaɗo wimbo mbiɗo wawi ñagadanema jawdi kono ko ɗiɗi cuɓorɗa daña feccere gurnam ma gona dañɗo feccere wondene gona basɗo an andi noon ko cuɓotoɗa soko adoto dañ mbasa walla a wasat daña o yeehi o yamdoyi debbo makko o disdiri debbo o sohnajo wimbo yo tottuma daña battinoɗa wasa o yeehi o ñaganimo o udditi e dañal namo laaɓi siko duuɓi 6 mo foti wuur 3 ɗi o dañata 3 ɗi ko basowo debbo o wimo joni noon kala ñande guittuɗen dépense mo poɗɗen ñaam ittu ko foti noon cakkora kala ñande ittuɗen dépense mo poɗɗen ñaam ittu ko foti noon cakkora ɓe mbaɗi noon ha ñande duuɓi 3 ɗi timmi Allah hibbiti wimo ko mbaɗanomami ko mi fultanima ko ɓuuri ɗum ko totunoɗa ko yimɓeɓe sadak mi hibbiti ɗum artidire ɗum e dow ma wurtu kadi duuɓi 3 goɗɗi woni o dañi mart ko fonno dañde ko o dañti haali o dañti yeɗe ceerno Amadou Gangue a jarama oɗon jeeɓa yaw Pindi TV yewtere men gande men Fina Tawa joni garten e sifaji saabu fulɓe ne kewno sifaji anduɓe kiite gandi gabdi cifo kulle cifo ko wone galleji e ko wone ladde mbeɗon ko jangguɗa e ɗum eyyi so mbiɗa heddi famde noon sifaji ko abbiti e wallu kulloñ ladde walla ko sifati kulle ladde taw ɗum kalanɗam eyyi ɗa andi min toujours arat guuram arat galle ɗo aɗa ɗon tawa ɗon gueɗe kewɗe mo anda wiya na namno goɗɗi arat tawa ɗon sammunde galle ma ɗon eyyi goɗɗi arat tawa ɗon ko yite ko faɓuru tawa ɗon doñorgal tawa ɗon hoore mbabba ni ɗum walla ko ala mbimi goɗɗi a tawat ɗum ina taƴa ina ɗum adda hoko hutorte ko gollirte a yi ɗum ɗon kay wona eyyi ko noon mbiyami noon joni sen jeehi wallu ko wayno faɓuru ko ittata dabare e neɗɗo faɓuru ne liggore simore wotere yiiɗa innude ɗum saabu wodallore ɓe ina taw no baddata ɗum e faɓuru ndu lawtoɗa ɗon ko balɗe 3 walla lawol gotol ittat dabare ka kala dabduɗo ma mayat eyyi faɓuru kadi ina loggere ganduɗare ma sa heeɓi leydi ndi ganduɗare ma ko mayɗoɗo asa ha paari ndin leydi woɗeri ettuɗa ndin leydi woɗeri badduɗa e mayri ƴulmere ɓaleɗe badduɗa e faɓuru ndu jomum looti kala mo immanima winama liggoyo hewani tawede
faaburu kadi ina liggoro ganduɗa ma neɗɗo mo ganduɗa ma ina humiɗo banda neɗɗo ngala ko immani satta kala ko yakori firto kala ko digma heɓata gueɗe mum na tiiɗi kek ɗum kadi faaburu ina itta ɗum ina lawƴa ɓandu neɗɗo ɗum ha laaɓa kono noon no waɗi kadi gueɗe ɓaleje ɗe ganduɗa ma en cuusa yettoyade toon ɗum ko ɗum gueɗe ɓaleje eyyi saabu gandal ko ɗiɗi ko Allah tati zulmaniya e nouraniya e gandal gongal hakkude zulmaniya e nouraniya zulmaniya o ɗum Allah tagiri bayimaji ɗi pucci ɗi bamɗi ɗi nayyi ɗi ɗin ko zulmaniya taki ɗi desodira ɗe bedda ɗi ɓonta ko comci koye zulmaniya ɗin ɗi taga tawi ko malayikaji ɗi tagira ko e leer nouraniya taki kamɓe la yasunallah ma amaruhum kamɓe moñata Allah ɓen gofata Allah mo so tawi ko neɗɗo noon ko hakkude zulmaniya e nouraniya hen Allah tagui ɗum taki neɗɗo goɗɗi rewa Allah hawa ano malaka mais risto kadi ha ɓuura jasde mbewa ko ɗum tagira ɗum taki noon gueɗe kewɗe sen tawi ko sammunde kadi ha joni ɗum nenen liggode ko mbiten ko caski ina liggore caski ina liggore kadi ha joni leydi ndi ganduɗa ko jinde ɗo jinde woni keeɓa ndin leydi gasa keeɓa leydi ndin woɗeri kadi ɗum kadi ko e wallu ndenka yahata renat galle renat ɓesgu renat société renat neɗɗo sambunde kan aɗa anda haysa ƴetti a yeehi sambude ƴetta kongal ma tega e dow hen dow sambunde he ñaguiɗa sohla ma ne heewi kala ko ñaguiɗa Allah jaabo te kala ñokkuɗo teppere ma jungo ngo ɓutata taw sambude wurde tega kongal ma hen tan ñagoɗa sohla ma o jaabota kala nokkuɗo mbiɗona nokka teppere ma pour liggade ma jungo ngo tawetake ɗon so sambude ande guitta hen lowtoɗa eyyi sambude nde lowtoɗa sambude nde solmaki ƴettande kadi laara yulde ƴeewa ndiyam bancina hen ndiyam woyndu wonata noon sen ndiya cegga ndiyam ɗam bancina hen ƴetta jungo ma lamɗam mbaɗa hen lowtoɗa ɗum ñalngu alhamis ma uddito a jarama ceerno Amadou Gangue yewta nde waɗi fayida sen garta sifaji gaga ha joni faaboya sammude ko nandi hen kulle goɗɗe ko wayno bojje en ko wayno jiihe en ko wayno boyeji en ko nandi hen hol sifaji mbawa hakkude hen ko musidɗo goto wiyaɗa heewi aɗa andi humpito kulle ladde eyyi gueɗe doñorgal ina liggore kañumne wallu udditare doño eyyi ɓe mbiya doñorgal ɓe mbiya doño doñorgal ɓe mbiya doño ina uddite ina liggore wallu udditare waɗi komin liggorta hen ko no waɗe ko waɗete ko sabunde sa liggima doñorgal ha paari saabu doñorgal keɓata ngal noon ko ngal wuuri ƴetta kayitaji kalis mbaɗa hen andi doñorgal sa waɗi hen couleur tan wayloto couleur ko edda so ƴetti ɗum ha timmini on haalis noon on liggor kañum doñorgal noon ko liggorta so weydima mbaɗa ɗum sabunde dokka neɗɗo o ombo looto ma o heeb haalis te ala biriwi so welima kadi mbaɗa ɗum condi dokka neɗɗo ina ɓufto ma heeb biriwi doñorgal sa yiiɗi kala ko keɓɗa daroye junggo ma sa yi doñorgal jurgal jaggoye laaci potta haki feewa ne heesi kala ko keɓɗa daroto junggo ma eyyi keeɓa laaciki tan jagga tan pooɗa haɗema jaggu tan jagga faati ha timma tan jagga laaciki pooɗa heesi kala ko dañɗa e junggo ma yaata nani woɓɓe ganduɗa ma ɓe liggoto kono ɓe jiyata koɓe liggoto ko ɓe nokki rendinde haydara kala koɓe dañi yahat ɗum ne waɗi so ɗum heɓama wonko waddete hen tan jawdi waddade junggo neɗɗo yaha daroto na daroto kala ko keɓɗa ñiiɓat ene waɗi kadi ko liggorte e doñorgal ko feggere eyyi feggere waɗi comme genre pouvoir ni mi yiiɗa yettoye toon ni eyyi ɗum kam kala mo gaɗodirɗa sa yimo junggo sarak kam koko heɓete abouba noon jalamo heeɗi yewto nde no feewi eyyi ne waɗi ko liggorte e feggere ganduɗa kala jiiɗuma kam ma yiiɗe ma yiiɗ gollodirde e mate kala ko gonɗa ma dañ hen wune eyyi d' accord kono noon wona ko yettude wonde goɗɗum ko haala eyyi kono moften goɗɗum ɗum ko ha yimɓe ɗum ko mayiɗo ay so garani so noddi téléphone tan ɗawa yamirde waɗa eyyi min suuɗani gandal jiɗɗo foof hay a wawa arde sa noddi tan mamin cakkitma komin jogui ko immo ne gasata inchallah a jarama boyeru tamin gonduɗo e ganduɗa hoorema suka gaddowo ñiiƴe en sa heeɓi ñiire boyori na haɓɓani ɗum heewani tampinde addugo tampinta eyyi na hay tampinta ɗum heewi kadi sina won mawna kadi dañata caɗele e saabu suka so no mawnata heewi teñjude ne heewi teñjude ɗum ne kadi ganda teñjude woni mo ganduɗa hoorema ene heewi softude ne heewi caɗele ɗon koko renete tan ko caɗele pidduɗo pawuɗo eyyi toujours ɗon noon sa ƴetti ɗum haɓɓani ɗum kadi Allah ne wawi suurde ɗum sen ƴeewi kadi e wallu mbabba kadi ina waɗi gueɗe ɗe ganduɗa kewɗe gonɗe en andi mbabba no ɗum heewide nafoore mbabba ne waɗi gueɗe udditare kewɗe gonɗe hen ne waɗi gueɗe ndenka kewɗe gonɗe hen Allah kala ko Allah tagui taɗi e wallu bayimaji no yiiɗi renede kono mbabba kañum renata hoore mum mbabba kañum hoore mum eyyi kañum seeɗani hoore mum mbabba sa sokki ɗum boom aɗa yaha ladde so ari ɗo ganduɗa rema ɗo laaɓan tan ayan nofru nduya huccitani nduya huccitani
daro kañum yiyanta hoore mum seeɗa nofru ndu wiya waɗa ni ndoyoɗi soko a neɗɗo noon andat ɗo won ko woni ɗo darɗa babba ko hunde gueɗe kewɗe sa tawi babba ne leeli sengo ngon lelorndi sa ƴetti e birle he ta ko babba mayba noon mayba birle he keɓɗa hen gubbuɗa e galle ma kala mbo naati e galle pour dabrude galle o so yalti yiɗata ko mbiyelu babba hen babba ba ɗo mo maayi ɗo birɗe less o itta e birle he gubba e galle ma sa heeɓi hen nayyi gubba kuñuji nayyi ɗi kala mbo yinna dabra galle ma moƴƴata e makko babba sa tawi ɗo leelina maayi a heeɓi e nofru he nofru babba he taƴɗa hen an andi koye siwo mbaɗɗa loɗɗa ɓesgu ma walla mbaɗa ɗum taƴɗa tat kuɗon mbaɗanɗa talkour kaɓɓuɗa e ɓesgu ma na haside hay goto dabrataɓe teɓe gonat yimɓe joomen koye ɓe wonnata koye eɓen mbaɗande koɓe ƴettan ko cuusan babba jinneji mawko donti henda babba sa ari ƴettuɗa hunduko mum koɗo woni koɗo lawƴuɗa ha laaɓi ñalgo alhames lowtiɗa ko udditare hen alhames sa ari reedu babba less tan wat sa lawƴi ha laaɓi ne waɗi lekki woti mi moftat kin sa waddi hen billahi wallahi sa lowtima ɗum hay goto ɓurtama ranwude ɗum ko alkamisa sowona alkamisa kam lottaki ala ne wawi lowtata hay kono alkamis ɓuuri tan walla altine kono neɗɗo ne sa yiyama ñalgo ngu ɓuuri tan firtani ngun tan mbawɗa wat kono ko on kam ɓuuri saabu hande neɗɗo sa ƴeewi tabbati yata sa hewru mum tabbati yata waɗi ko mimuji jeeɗiɗi e nder tabbati yata sa udditi sa waɗi mimuji ɗi a udditiɗi foof a lombi en an indema lombuɗa en inde ne waɗi ko baddata e tabbati yata sa lowtima ɗum balɗe jeeɗiɗi kala mbo memma wonta yi billahi wallahi tallahi Allah ko tagi ko fof koye balɗe jeeɗiɗi tagi ɗum ɗum tagi ko fondi ko fof ko balɗe jeeɗiɗi asaman ko asamanuji jeeɗiɗi leyɗele ɗeɗe darɗen ɓe mbi ko jeeɗiɗi ñalɗi ɗi ko jeeɗiɗi wadde neɗɗo sa ene wiye totte hunde wiye lota ɗum balɗe jeeɗiɗi ko pour ɗum hawra e hoodere ma kono sa ƴeewi neɗɗo toujours a andi hoodere makko ko ñalngu naggam so wilmo wimbo looto ngu ñalngu ma o yii sa majjama ɗum noon wimbo looto ɗum balɗe jeeɗiɗi tagi woɓɓe noon mbima looto aljuma ñalngu wota diwu aljuma naggam ɗum ko mbiyanmi ko ɗum kecce tan kala mo jiiɗa na diwa aljuma tan andi ko makko mo liggoro jinneji ɗi ganduɗa hoore ma ɗi jiiɗa memede aljuma kono ɗum wonani aada l'islam kam kanko jogui jinneji ɗi ganduɗa hoore ma ɗin jaɓata mema aljuma hunde o wima rento aljuma ota mem lekkam ke aljuma kono hatta suɗumala kam an sa renela ko bonnantuma an ay ko yakkannan ma saabu an sa diwi aljuma o te an hoodere ma ne koye balɗe jeeɗiɗi aljuma e wonno a heɓani ko jiɗɗa ko gandal no hawni seeɗa ceerno Amadou a jaama ɗeɗo balɗe noon eɗen keɓano senaɓe kono keeɓi senaɓe sifaji famuyaji goɗɗi ɗi ganduɗa hay sa wona fanniyanke haqqille ma ne wawa dañde hen nde tawno ceerno Samba Gagnane Abdoul Hammed Sall Djiby Moussa o wi sa yi neɗɗo wawa funtude yimɓe ko yimɓe jibini ɗum sa ɓuuri neɗɗo gandal wawa ɗum funtude wadde haade koye leñol he jeeɗa koye diine he jeeɗa so hunde haalama tan waddata ko pamɗa hen to banggue famamuya noon mi surtata kono nde ɗo yonte tato rewɓeɗoɓe foof e woɗɓe yawtuɓeɓe kono eɗen gandi won sifaji ɗiɓe gaddi sifaji baɗɗi fayida no fewi ceerno Amadou a jarama joni sen gatte gueɗe ɗe ganduɗa ko ñameteɗe saaha yimɓe heeɓe jeddodira ɓe mbiye ñomoko ene safra ɓe mbi ala ñomoko saw tan ko Afrique central ko seeɗa wawi ittude sa yeehi ko wayno Soudan ɓen kala ko deefi haysoko café ma mbaɗa tan ñomoko woni kaani beele an aɗa jogui maɗa safrude ñomoko gaga ko wiyeten itta seeɗa ko walla ne ko nandi hen eyyi ceerno Abou yewtere nde no weeli noon sen cukkide tan waxtane men o juutat kono mbiɗa ko garen hen tan ƴeewen tenkude haade en ƴettude temps yimɓe mais ko noon mbiɗa ko ñamako ɓe mbiya ñamako ɓe mbiya kaani eyyi kaani ne heewi nafoore noon kono nafoore mum noon ko banggue goɗɗo ɗum yaari comme neɗɗo mo ganduɗa yiiɗi follude neɗɗo mo ganduɗa ko kewɗo caɗele tampinoɓe yimɓe gonɗo e nokku ene yiiɗi lora yimɓe ene lora laamiɗo yiiɗa ittudemo e place ittamo ɗon sadak kaani ne yawri ɗum sadak kaani so tawi yimɓe ganduɗa hoorema ɓitt yimɓe ɗiɗo comme neɗɗo aɗa yiiɗa resde ɓiɗɗo ma nema laaɓi o wona neɗɗo pewɗo o wona neɗɗo mo ganduɗa hoorema aɗa diine makko nama yoni sa yiiɗi sertindiɓe ne waɗi limore e kaani sa waɗinde a gollinde a sakkorinde tan hakkude mabɓe haaɗa tot ene hen waɗi surtout no sa waddi hen seeɗa gueɗe pobar ɗum yakkoto fuɓat ɓe kawat ni eyyi laaj sa ƴetti laaj badduɗa laaj badda laurier sa ari e laaj ƴettuɗa laaj ƴetta baafe laurier laara hasum hay aɗa looto ɗum kala ko uddiɗa udditu baafe laurier woni bam lefi laurier min mbiyata laurier tan ne waɗe ñaame ni tan ñamde
aɗa ɗum mbaɗa e ndiyam tan pasna ɗum aɗa looto laaj kala ko ganduɗa aɗa huumi tan a heɓata haydara saɗa ɗum looto tan maɗum itto jarani bammaɗa ƴetta gueɗɗe ɗe waɗa ɗum nan waɗa laaj a jaam laaj mbiyenno kono safa jontinoje ne itta mabɓo ene itta ko nande ko nande hen kono kadi ko kala ko sifa goɗɗo to banggue laaj hay sa waɗi ɗum e galle ma walla e poche ma nani gon ko taki ɓe heɓina ɗum doga pour ɗum mbiyata xeɗɗo on surtout ma saka dewo Allah birɗo o mais so wona ɗum hay sa joguima ɗum seydani heewani tampindema on ko mbiyeten jinjeer jinjeer witede jinjeer no woodi eyyi ɗum kana anda ɗum ɗon hoore mum sa dañi hen kaɓɓel aɗa waɗa e kalpe ma walla e poche ma Allah nama heewi suur a heewani sirtude halis ha sodde kalis Allah ma wawi surde toga sa jalti cornaɓe mo juuɗo temde wallahi lazim ko gueɗe aɗa andi aduna foof ko sekkere tan hande no tawɗo ni mawɓe ɓe jangga alquran o eɓe heɓen kutora yimɓe ɓe laara aya alquran comme zuyina linnasi hubbu sahwati min annisai ɓe taƴa mo khatim ɓe mbadda hen naggam mbima lowto jiiya walla ɓe jaaha ɓe jadda suratul kahfi andi suratul kahfi ne waɗi ha to mere wonde en sa windide laabi jeeɗiɗi mbadda hen kaaƴe capan kaaƴe jeeɗiɗi darɗa kaaƴal manggal lowtiɗa hen kala ko meɗɗa dabre ma itto kala lutɓe ɗum e galle ma kala ko meɗa dabre e galle he ma fuus ɓen woɗi waɗoɓe ɗum khatim woɗi ɓe ganduɗa bindat suratul kahfi o laabi jeeɗiɗi ɗum fof ko gueɗe hande sa ƴeewi mawɓe mbawi yettinde ɗo l'islam o wona wallu ganday ɓe joganoki joguitaji kewɗe kono ko course mabɓe e diine o ɗum ɓe jottoride gueɗe ɗe taki duwaw gueɗe hewɓe ganduɗa arema nila sallah sallam ari ni nokki leydi janggi hunde rokki oyna abou hourayrata e place makko wisi jarte waɗi kala ko yeeyi jara kala ko yeeyi jara te nag ak ulama o warasatul anbiya jomen anduɓe kamɓe don nelaɓe mi meeɗi dañi ɗum Touba jafoɗa ndene min jeeya ɗo min jeeyi Touba min jeeya min jetti hunde gaŋi min donki yeeyde ha jimi mawɗo goto pullo ari tan jolfo goto wimo kayi tan nannimo nda mboɗo kutkutuɗo men tan mi baba agay baba wallam ɗo hunde seeɗa ala komi keñiɗo tawi mbo defa aɗa ata defata mimi wi kam sino men kas min ala jooɗo ceerno moom ɓoyti hunde o tottimi o wi watni mbaɗani mbaɗani ñande mbanmi ñande hen haade nangue mudde tawi mi gayni marchandise jinmi artude ka gal noon komi mas okas ɗo mi somimam laabi nayyi mboɗo yeyta haade maggal gas mbiɗa mawɗo ha joni min miɗo ɗo jogui secret goto mo kutoranmi hande mi wawi barkinde ɓiɓɓe fulɓe fof naftora kemmomi hitande nden Allah yurmo yaafo nenam minam nenam sankima mbiɗo wondi makko hôpital mbiɗen ɗon gantiri makko fodde lewru mais mbiɗo wondi ɗon e mawɗo debbo pullo goto mboɗon entri joni noon kala ko sohli min waɗananmo ɗum mi dogaɗe service makko mbiɗo walla mbo mbo yaha noon o wi kam argay o wi kam min mi janggani alquran janggani wallumen kono mbiɗo tottuma sekkire fulɓe saɗa ɗum waɗa hay gañoma goto metta heddudema dow te wawata e ma heddara ɓey kam heeb gawri sa heeɓi gawri ɓey kam keeɓa laawol ne waɗi laawol ne waɗi leɗɗe gon woni to mbiɗen witen jullare jullare wonde e laawol o wi keeɓa e jullare he keeɓa e jullare wonde e laawol laara ngeeƴu jambere joni ko gawri e jullare sebre jullare wonde e laawol e ngeeƴu jambere mbaɗa ɗum e siwo mbaɗa ndiyam aɗa looto ɗum rek o wi kam aɗa looto ɗum kala mo yinma liggo tawetake ɗum te kadi gañoma hettatama dow jalata ha aduna te mbiɗo hutoro ɗum o wi kam walla ƴeewa leggal bitegal ɗoogue ɗum kam mbiɗo ɓoyi ɗum wattu liggorde depuis 2018 mi ɗum rokka yimɓe ni ɗoogi ƴetta leggal ngal ponda ɗum e dow fiɗoɗuma hakkude ha fota taƴa leggal ngal ƴeewa ɗo moftata comcima walla bagage ma tan mofta ɗon leggal ngal o wi kam hay goto te ɗum miɗo ɗum hutorami ɗum tota yimɓe min nakkutora aɗa ɗanno kadi yiiɗi heɓde to paɗa to ƴeewa li pittirɗi corta hen pittirɗi ma jeeɗiɗi leɗɗe jeeɗiɗi corta ɗe pittirɗi aɗa e less wolis ma tega comcima sa yima artir halis wallahi ɗum bandiraɓe nani paami ɗon kalo Abou wi kam yeeso nan weeli kono noon mi ɓe e kojomaji gasim ɓeɗon seeɗa a tokanɗo kamin seeɗa tan kalen ko fate gorago koko anni yimɓe no feewi ceerno Amadou ko gonga noon mboɗo andi a haali no feewi kadi sa o gasi kono alay saago kalen ko fate gorago no waɗi fedde eɓena caggalliɗe ɓe keeɗimi e nder leydi ndi ɓe jiiɗa feeñade ɓe gaccata ko ha mi jippo jamma wona e haal ɗum tan ɓe namnoto ɓe gandi koyeandi gorago kam gorago e kam en andiri ko heewi saabu en waddi kam ene yimɓe hewɓe mbiɗa golle mabɓe en liggoranmi hen ko mbiɗo hen jogui gueɗe kewɗe mbiɗo hen jogui condile mbiɗo hen jogui ceeɓe mbiɗo hen jogui ɗaɗi mbiɗo hen jogui alquran o ayino ni bi quwwatin sa mi rokkira ɗum kala bindowo ɗum laabi temedere mbadda hen ceeɓe jaɓɓe Allah nama wawi suur surtout balede namo binda ɗum sappo e goho mbadda hen kosam e gertogal ɓalewal aɗa yara ɗum nasima heeɓe gorago
mais ne waɗi jetol ngol liggoto min bisimillahi gorko arahmani gorko arahimi gorko kajar gorko kama gorko jetol ngol no juuti mbaɗangol piɓle jiiɗi ɗi neɗɗo haɓɓoye ndun ka billahi fek ngol haɓɓitaki ngol saami o serta e ngorako minne mi wima noon ɗum noon fadde on so nani jeeyi e wallu kadi yimɓe ganduɗa arana ene jiiɗa neɗɗo wasma yiid walla jiiɗa neɗɗo ronkoma yiid wallu nooɓo pour nobde neɗɗo mo ganduɗa hoorema hande on eltanama hoorema saabu neɗɗo no foti nobde hay debbo ma iɗi nde ndesɗamo nde nden poɗɗamo fodde nooɓo nde jaaɗa ha ndesɗamo e suudu ma nden poɗɗa nobde mo saabu debbo ko kañum ko ɗum inna kayda kunna asim ɗum alquran wi nden noon ko addi ɗum ɗon ka poɗɗum no saabu ɗum jooɗoto nelaɗo sallah sallam nde okkiri ɓiɗɗo makko fatima o joodima ko juuti o tokkanimo seydina aliou ɓe gaari gorgilaɓe ɓe gaari mbimo noon dokkirta ɓiɗɗo ma tottanimo neɗɗo o wi mi duwotono hen Allah mi pari oɗon mbawi murdemo hande nawon saabu dewgal koko lamdi duwaw kono noon kadi jiiɗa neɗɗo ɓe mbima o ko guir o ko guiwel te l'islam jaɓani ɗum ɗumne kadi sa yamiri min minen mamin ligganoma nooɓo ne waɗi ko liggorte ganduɗa hoorema ko wiyete ko barkeje walla mbiyen ɗum barkeje ne waɗi baaji barkeje piɓi ina liggore nooɓo ine waɗi baaji ɗi ganduɗa ko baaji ɓokki ina liggore nooɓo ine waɗi tekkol ngol ganduɗa hoorema ko limsere nde koccata e jinde koccirta ɗum ko teppere ma keɓira ɗum caggal ga ɗum sa mi okkira hen secret teppere ma keppata mbaɗani koccira ga meddoɗa caggal a weddata ko de a waɗat koyngal ma kofangal jaggani jungo ma ɗum caggal ni eyyi ngol tekkol kala mo nobɗa e maggol wona ko tuuba ko woni ko kawa bawɗo won o sukkanma billahi wallahi talla ngol tekkol sa heeɓi ngol a waddi hen meselle jiiɗi ɗi e laaj a waɗi e auto ma a watta accident ɗum ne ko secret mo mawɗo pullo goto okki kam mbiɗo mo nawra e lawol auto billahi ngol ɗo gotol tan jimi deftoɗa hankanti a jaama mbiɗa auto laaj tekkol ngol koccuɗa e jinde tawa jinde keeɓa cektol ngol keppirangol jungo teppere ma jekkira teppere ma ga jaggangol ni keeɓangol ni laara meselle jiiɗi ɗi mbadda e tekkol he laara laaj mbadda e tekkol he ƴetta limon mbaɗa hen gasi lomba e auto ma a metta wadde accident auto ɗum kam koko jarbiɗe a metta hano mirlaɗam walla aɗa ɗanno kadi mbiya bisimillahi ɗo ɗo gonmi mim to paami woni nokkuma paaɗa to innamo mim to mo paami siñiɗe ɗe hakkude he ɗon kadi auto yettoyta haydara heɓatama a jaama a yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mboɗo andi on gowi heɗade sernaɓe kono noon ɗeɗo balɗe sappo koɗe gulɗe jaw saabu ko sifaji kewɗi goni hen mi haalta inde mabɓe kamɓe fof ma on jiiɓe goto fof addi sifa mum mo ganduɗa ko sifa pattamla mo caméra ko Abouba won toon mo antan ko Ali Fall koɗo men ko ceerno Amadou Gangue ceerno Amadou Gangue ko konngol panta e almuɓe ma ɓe ganduɗa mbiɗen jarlo mbiɗen jaafo foof en e kadi jaafoɗa e le eggi no fois fati hoɗande ma eyyi min gimmima Westufar joni Allah min jeehi hoɗorde ganduɗa arema ko jiyaɓe yiɗɓe amen soppuɓe amen tan saabi Allah mbaɗi hen juuɗe mabɓe amin keeɓi may tan pewne mbi a eyyi balli min hamin keeɓi hay somi hani foof kam mbaɗi hen juuɗe mabɓe no feewi a galle o timmi min kotti wuuro amen mbiɗen goni de wiyete Ker Ndiaylo ɗon min jooɗi kono mbiɗen jogui kadi bureau amen ɗo hede Westufar ha joni kono galle amen eyyi kono galle mo joni kam gallami hottoy ɗon minen yo ɓesgu foof ɓeydi yaaji inchallah ndeɓel guel kadi mbiɗen jafno noddoɓe ɓen donka heeb mbiɗen ɓe jarlinoɓe ɗumen jafno ɓen kadi ñaago duwa momin ñaagoto e Allah toujours kala mo ganduɗa hoorema sohla makko narani fajade amen yalloto Allah waddu min e makko e cadre duwaw ɗumen ɗum ñaago Allah ɗeɓen guel kadi kala ko neɗɗo nani hen ko ganduɗa hoorema aɗa wawi hutorde jarani aɗa min nodda naftor min cakkitima saabi Allah ɗum ne kadi ne hen oɗon jarlo on oɗon jaafo ɓeyen baggina yimɓe kadi mo ganduɗa hoorema santanma liggey ha para liggoɗa liggey ha para neldambo o ronka hutorade liggey o ɗum kadi ko caɗele ma so on keeɓi lekki kutore lekki ki ɗum kadi ko ballal amen mbiɗen andi hewɓe mi yiiɗa inde inde ɓe keeɓi lekki kono min ɗum wona haalis o takkimi immo ko résultat mo ñaguiɗa kam o on jinmi Allah waɗa hen sutura te ko neldumami ko mbiɗo yiiɗi ya mem ɗum assalamu aleykum wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin oɗon gacci haqqe assalamu aleykum wa rahmatullah aleykum salam rahmatullah on jaama ɗo ka ten e ceerno Amadou Gangue ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi